C'est un plaisir que d'accueillir à nouveau le Daka ici à Mantes-la-Jolie. C'est un plaisir que d'accueillir à nouveau le Daka ici à Mantes-la-Jolie. O wii ko weltaare e mawnde e haɓɓaade e jaɓɓaade Daka kadi ngol ɗo laawol ɗo e Mantes-la-Jolie. C'est un plaisir parce que ça permet d'accueillir à nouveau Thierno Cheikh et tous ses amis. O wii ko weltaare mawnde, ngati sibu ɗum sa ene waawi, ko ene newnani ɓe kadi maana jaɓɓaade Ceerno e yimɓe muɗum fof e wondiɓɓe muɗum kala. Et surtout d'accueillir toute cette communauté qui se rassemble ici à l'occasion du Daka. E teeŋti noon enen maana wonɓe ɗo henna, yimɓe wonɓe ɗo, ɓe denndaangal wonɓe ɗo e jaɓɓaade en maana oɗo nokku e Daka he, e weltaare makko mawnde ene heen. C'est un plaisir parce que ce grand rassemblement est un rassemblement de toute une grande famille. O wii ko weltaare mawnde, ngati sibu ɗum ngal ɗo dental ko dental leñol mawngol. Et qui vient ici pour partager des messages et des moments de paix. Ari ɗo henna pour renndude e sahaaji beldal e kawral e nanondiral e jokkere enɗam. Et vous le savez, les hommes sont faits pour vivre ensemble et seule la paix permet que la vie soit belle. O wi eɗen nganndi yimɓe tagiraa ko haa nguurda, kañum en fof ndennda nguurda, e ko kawral e beldal waawi wallude yimɓe haa nguura nguurndam moƴƴam, nguurda nguurndam moƴƴam. Alors je veux vous remercier pour l'organisation de Daka. O wi wonde omo yetta on, omo jaarna on e waɗde en maana organisé Daka ɗo e wuro he. Et de toutes ces paroles de paix qui sont passées entre les hommes et notamment auprès des plus jeunes. Auprès de? Des plus jeunes. E ɗiɗo haalulaaji moƴƴi baɗɗi faayiida, haalulaaji gaddooji kawral e beldal e deeyre, surtout feewde maana e sukaaɓe tokosɓe ɓe. C'est un moment que j'ai plaisir à partager chaque année. O wi ko o saha mo ngannduɗaa omo welto e toujours renndude e men e muɗum. Et soyez assurés que vous serez toujours le bienvenu pour organiser ce Daka à Mantes-la-Jolie. O wi yen nganndu yo en pellit toujours aɓe njaɓɓi en, aɓe mbiya en bisimilla e waɗde ɗo oɗo Daka e Mantes-la-Jolie. Merci, on njaaraama. Musidɗo meɗen Bédié wi wonde ene welti e jaɓɓaade Ceerno e bismaade Ceerno ɗo e Mantes-la-Jolie. اللهم صل على سيدنا محمد. Amin. Amin ya rabbal alamin. À l'année prochaine, très vite. C'est un plaisir que d'être aujourd'hui au Daka à Mantes-la-Jolie, avec un Daka qui prend de l'ampleur et qui vient ici porter des messages de paix en famille avec tous les fidèles. Parce que je sais que c'est un lieu de rendez-vous dont on vient de loin pour partager ces messages de paix. Ah, la télévision sénégalaise, la meilleure télévision après la télévision française. Nous, on vient voir nos amis Tijani et saluer respectueusement Thierno, dont on sait l'importance qu'il a pour toute votre communauté, pour tous les Sénégalais de France. Et on est heureux, nous, en tant que Sénégalais d'honneur, de pouvoir participer à ce grand événement. Merci encore à vous. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mi salmini Sherif, Sherif Samsuddin, mo ngannduɗaa kala ɗo njiinoɗaa Ceerno Mouhamadoul Mansour, aɗa sooynoomo ɗoon, aɗa yiyamo ɗoon, kadi omo battino ɗoon. Nde Ceerno Mouhamadoul Mansour yehi, ɗo njiiɗaa Ceerno Cheikh fof, omo no huufi sara mum. O hollaani hoore makko ko taanum Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O hollaani hoore makko ko o ganndo. O waɗi hoore makko tan ko almuudo ɗigguɗo taƴɗo. Hay huunde a hollaani hoore. hoore makko. Te ko taanum Nelaaɗo direct. Minen fof min ko poti ko tarbinaade, min keedo caggal makko. Ɗum noon, alhamdulillahi rabbil alamina. Yo ɓeydo duwanaade winndere nde. Ceerno Cheikh, yo duwano winndere nde. O duwano immigrant ɓe.